fotaani ɓuri meɗe woyi musidɓe tedduɓe onon wattuɓe hakkillaji mon e boowal gannire doppinal e neesu en gari e nder nde ɗo windande jertinde rendo men leydi Sénégal nana fayi e woote tawa ko woote suɓade ardotoɓe nokkuji men ina hen woote ardotoɓe palɗe woni département ina hen woote ardotoɓe commune aji ina hen woote ardotoɓe won guri woni ville uji fof noon so rendi eɗen mbawi wiide ko hakki ujunnaji 3 fawɓe to banggue lawokoɓe yiɗɓe ardade nokkuji men Allah dey andi ko ummini ɓeɗo foof kono kam ina anda leydi Sénégal ko leydi gandude ngal ɗo gueɗal saabu ko ɓami ko wadde ɗum ko guila hitande 1980 fawde ɗum fof e wade noon haɗata hitande foof arde hunde nde wayata kono kesum e yimɓeɓe ni ina ɓultira kadi e fannu mo ganduɗa o hewɓe ganda holko ummini rendo ngo kono noon ko heewi ina foti yurnetede jangguede ɓetede e nder ɗiɗo suɓgoji holko waɗi noon ko ɗi suɓgoji koɗi suɓgoji nokkuji mo haali suɓgoji nokkuji haala élection de proximité woni suɓgoji ɓattiɗi ɓen ɗon suɓanteɓe ɓe ɗum ɗon holko firtata ko hay goto wawa wiide mi wondaka gona ceerno mum gona bilejo mum gona jaydiyanke mum gona professeur mum e kala ko mbawɗa wonde tawde tan ko suɓgoji ɗi ganduɗa ɗi ko administration direct ko ɓen ɓe ganduɗa yettodirde to banggue laamu a fotani wiide mi wondaka belaɗo foof yo laamumi ina gasani so tawi a wi mi wondaka belaɗo foof yo laamumi kala ko hepti e laamu ngu kala ko boni hen responsabilité ma manam kilifagal ma nana nder hen ko ɗum waɗi hay goto wawa ɗuttorde gueɗol kono noon moni foof no foti wawde rentade endam mum ɗiɗo suɓgoji kadi dilloɓe to banggue politique mbaɗiɗo mbaɗatno ɓe gaari e nder nokkuji kewɗi ɗe ɓe mbayri yettade feccude en e punde men ɓe gaari en yukinade kebbe men ɓe gaari ha hande kadi natdude e men e won nokkuji ɗiɓe jaɓata nadde so wona e o saaha moɓe cohli e men ɓe gaari e yaɓɓude dorde e dubuji ɓe gaari yukinade tuppe e kebbe ɓe gaari e feccude e men duleɗi men e mboyi men ɓe gaari mataw maɓe gartoy kono yoga hen so ndumtemo ɗo so ina gartoyta tan wonde cohli e men ko gonga noon ko rendo men mataw sifri noon saabu ɗo e nder leydi Sénégal politique wonande sohloɓe ɓe waɗi tan ko saaha moɓe cohlata soɓe cohliti ɓen ɗon ɓeɓe cohli gam gotanaɓe ɓe duttoto koye sohloji mabɓe hewɓe hen jejjita sohloji men ina gasa taw ko rendo men mahiri hono noon kono kala ko wawi hen wonde enen ɓen ɗon ɓeɓe jogori feccude ɗiɗo ñalawmaji balɗe 15 ko wiyete ruumu jarribagol suɓakotoɓe woni campagne électorale yo ɗum jaran en andude lonngere ñalawma goto en potani sooodtirde ɗum heege duubi joyi yo ɗum jaran en andude holi o mo cuɓotoɗen hol fannu hol critére mo cuɓortoɗen mo holto pawaten suɓgo ngo yo ɗum jaran en andude oɗo mo cuɓotoɗen holto faani en ko joguiɗen hande ko ɓuuri ko en hewde ngaaluji ko leyɗele men ko ɗum woni kanŋe mo boftuɗen pawɗen juuɗe men ɓeɗo aroɓe ko ɓuuri ko en hewde ko ruyni ɗumen ko beela wona yidde ha hande hettude e leydi ɓe gona taƴoɓe galleji feccoɓe taw janggo e jaam caɗele so garoyi taw kamɓe ni ɓe goɗɗi en walla kam ɓe mbaɗa dégagé responsabilité mabɓe tawde kay wona kamɓe goni hoore responsabilité peccugol leydi ɗum fof e wade noon mbo andi holko soomi e mairiyagal ina foti hawede holko yimɓeɓe poɗanto ardade mairie soomi mairiyankagal
ko jabde wonde maccuɗo rendo mum. Sabu ɗo ganduɗa ɗo salaire jobdima ko 60 ujunere lewru. So tawi a rondima won gueɗe a dikkima fawde ɗum e balaɓe ma, a dikkanima ɗum rendo ma, so aɗa huule Allah ni wonɗo kulol ma Allah haali, sabu aɗa andi jobdi ma wawa ɗum. Ina gasa noon taw peeje e paggorde goɗɗe ina goodi, naam ina woodi, kono ko tiiɗi ko andude ɓeɗo ɓe naam ñaguimi yo dokkam daade men. So ɓe dokki kam daade maɓɓe komi ƴettuɗo daade maɓɓe pawmi ɗum e dow dadam, ndondimi dadam e daade maɓɓe fof jaadumi en. Andude responsabilité to banggue Allah no woodi, to banggue garde. Andude wonde hay galle ma mo gardiɗa, janggo e jaam ma namde holno gardirnoɗa galle ma. Kooli noon janggo so neɗɗo namdama, holno gardinoɗa commune mbaɗɗo guri 42 mi haalani leydi, tawde kay ɗo hande gonɗen koye élection ngaji subgoji toɗɗiɗi nokkuji. Nden noon ɓen foɗantoɓe mairie ji ina gandi e nder mairiyankagal ngal ala ko tawata hen ko banggue gartam mabɓe. Heddoto noon ko yimɓe poti wawde namdetade holko dillini ngoɗo rendo ko foof dilliri ni, moni foof ne wi ko min handi hen, ala wona an handi hen. Enen eɗen koddiri wonde dendagal biɗo totte kam tawat ko ina handi hen o holko firti ko laawol ina rokki ɗum wonde ɓiɗɗo leydi ndi wawde namdade daɗe leydi ndi e ardade nokku on ɗon bojjiya. Kono noon woto waɗir ɗum sabu minen ko wuuro amen wonno ko ɗo tan foti heddade. Woto waɗir ɗum tiitode mairie o koye indi wuuro men joftata, firti wonde ko maire o ko ɗo tan foti suɓade. Woto mbaɗiren ɗum heede e leñam maagu walla kindi hono no yiira hande ene teskira e nder nokkuji kewɗi e nder Fouta. ɗo ɓe hen jaari nde ɗo hindi, ɓe hen jaari nde to hindi. ɗum ɗo ina jibina fitinaji goɗɗi ko ina taƴo e enɗemeje men. Enen jogorɓe suɓade, ɓeɗo jogorɓe suɓede, yo en paam ko kamɓe gardoto en duuɓi 5, kono noon eɗen jogori sirtude mabɓe ñalawma moɓe nani wiw, manam ɓe keeɓi polugo. Hewɓe mabɓe en jiitata ɗumen, taw noon hen sahaji enen galleji men pusi kiraade ceerti, pooye ceerti. Jiidunoɓe yumme baaba, jiiduɓe baaba, denɗiraɓe natti haaldude taw rewi ɗo ko ɓe ganduɗa ɓe ko arɓe yahoɓe, gartoy kadi so tawi janggo e jaam cohlen. Jurnitoɗen rendo men, ganden politique o koko rewi ɗo ina yaaha, ma woppuɗo endam men, ma woppuɗo ƴiƴam, ma woppuɗo kosam, woppuɗo duhol, ko ɗum ɗon foti ko adade rentede. Ndentoɗen politique oɗo garɗo hoto wonde firguetere dow lawol, foso tumbuɗe men enen ñamɗo rendinannoɓe boluji eɗen ñamda. Ganden kadi politique wona diine, neɗɗo o ina jogo yidde, ina jogo fimde mum. So neɗɗo joguimo yidde, woto wi ina yinno goɗɗo on e nder yidde mum nde, tawde kay yidde ko Allah waɗata ɗum. Kono sa yiiɗi ɗum, andu goɗɗo ne wawi yidde ɗuma. So goɗɗo yiiɗi ɗuma, ina foti andude an neɗɗo wawi yidde ɗum. ɗum noon tawde yidde ko Allah waɗata ɗum e nder ɓernde, kala mo jiɗɗa yiɗir ɗum sabu ko Allah wima ya yiɗ ɗum ko, kono woto añir ɗum bande sabu tan on ɗon yiɗa mo jiɗɗa o. Politique wona diine, politique wona enɗam duumotoɗam, kono politique o fotaani taƴƴi e enɗemeje men duumiɗe. Ko enen jardanno atayuji e less calleji, enen mbaddata cokki e nder grand place uji, ko enen jewtidata e less leɗɗe ɓuuɓɗe, ko enen gottittono, ko enen jardanno ataya janggo e jaam nde ɗo rulde wirtinde enen yaaha nduɗo duldulendu woto nawru en yo nawru kurjuro catiɗo en o. Rendo men yo yurnito hoore mum, anda maire umminani ɗiɗo bawɗe buubaji. Beele ni janggo e jaam laamuji men potani yurnitade, kala mbo ina totte commune yo arda ɗum ƴeewe holi kanko tawa. Holi kanko to banggue mbawko makko, holi kanko to banggue jangde makko, hayso tawi wona jangde nde tan jogoto ɗum, kono pinal ngal ina sohla hen. Holi kanko beele koko dardinode e rendo makko guila hanki tawa hande arani. Holi kanko beele o wayrata ɗon e nokku makko, wona o suɓama tan o joƴƴina ɗon cukku makko, kanko yaha taw en gonta yitudemo. Holi kanko beele omo finde e men. Holi kanko beele so en kuppanama courant, kanko ne galle makko no kuppomo tina ɗum.
holi kanko beele ko so tawi robiñaji men coki kanko e hoore makko waltirde makko ene soko galle makko ne tinuɗo. holi kanko beele sen jiyani jaygue e nder boli men eɗen poti wawde yaade galle makko mbiyen bo holko kewi. holi kanko yo won on ɗon mo jiyeten hayso wona ñande foof wona saaha foof wona tellittoɗo e nder nokkuji men. ha ƴeewi yoga e leyɗele ko wayno leyɗele tubakoɓe kamɓe ɓe cuɓata ko maire so wona neɗɗo mo ganduɗa ko teskaɗo ko ɗo e wuuro ngo wuuri te kadi ko tinnaniɗo wuuro ngo e kala fannuji, tinnaniɗo wuuro ngo kala ko heeɓi ko gueɗe rendo daroto hen, kono kadi tawa ɓuuri mum walla ngaalu mum walla paggorɗe mum foof goni ko ɗo e nder nokku o, kamɓe ko on ɗon ɓe ƴettata ɓe mbaɗa, kono enen ken faggoytoɓe maire uji. ndaw maire hande e nder leydi Sénégal mbo walata to mairie mum woni to, nden dey ko responsabilité mo jomum rondi. ko gonga ma taw karallagal kesal rokki hande neɗɗo kala ɗo woni ina wawi wondude e bandu men ɗo ɓuuri ɓadade, kono noon kadi ina moƴƴi so jomum men ina lojo taw anne aɗa tohñoto e mabɓe. ina moƴƴi taw so jomum men wi isto hamdinima taw anne aɗa wi ɗum yarhamakallah dañano ruttirma. kala ɗo leydi Sénégal wawi yaade hono no Afrique foof ni mbiyen ina foti ƴewde politique watta ɗum ndentirago, yaruɓe landaji nanol la gauche, yaruɓe ñamol la droite, les centristes landaji hakkudeji, ɓeɗo foof no poti hande mahde ɗum ɗon ko wiyete ndenɗirago, itta ɓingu mbabago hakkude men. so mahi ndenɗirago e nder politique ma yimɓeɓe paam no Hamidou Ly wirata ni politique ko lonngere, sa nukki kudda waɗe hunduko wota rinka fat ha ganda mbaɗa no wuuli walla wulani, so ɓuuɓi ɓennina so ina wulin kukkita. bandiraɓe tedduɓe musidɓe tedduɓe, ɗiɗo subgoji firtani dargo ina daro. ɗiɗo subgoji mi wondirta e kaari ni saabu ko minen jiidi yummo, minen jiidi baaba walla ko ni o yiɗiri. gondirtumi e neɗɗo o ko saabu andude wonde wonko o wawi joccitande rendo ngon ɗon. kono kadi ɓeɓe ganduɗa ɓe ko wonnoɓe hen hanki hecciyanki, hewɓe hen no poti turde geeni so duttima e won nokkuji woni guri ɗe ɓe meeɗa yiyede guila ɓe piila ha joni. hewɓe ina poti turde geeni yaade e gure ɗe ganduɗa ɗe guila ɓe cuɓaɓe kuni ala koɓe mbaɗi ɗon. ko gongo hanki ko waɗoɓe politique puntanno wotoɓe, hande ko wotoɓe puntata waɗoɓe politique. hanki ko wotoɓe mbiyanno son gotanimin somin joɗima mamen mbaɗan on, mamen mbaɗan on, mamen mbaɗan on. hande e mbadi kesiri no politique Sénégal addiri ni ko wotoɓe ɓe mbiyata wotanteɓe ɓe son mbaɗani min mamen gotan on, firti ko so punti wonno jalango waklitima. kono ɗum foof e wade noon neɗɗo o kadi yo jogo nunɗal. no politique o funtirannoma hanki wasa waɗandema janggo e jaam kadi artema tawa wonko addata mofanma, ya faam kala ko nde neɗɗo mofanma hunde woni hiraande ma walla woni bottari ma o haadi ko ujunere neɗɗo rewɓe caggal ha dunoɓe ɗum ɗon. ɓuuri bonde so tawi ko mofanteɗa ko ummi koye booñ laamu walla ummi koye booñ dendaɗo mo joguiɗa hen hakke ma, bande goɗɗo jogui hen hakke mum mofanako saabu no anda wawa heeɓede. bandiraɓam tedduɓe musidɓe tedduɓe, ɗiɗo subgoji garoji firtani dargo politique ina daro e nder leydi Sénégal. fitinaji ɗi so mbaɗi ne jogori woppude ɗo dartol bongol. on mo haali bandum konngudi bonɗi yo faam ɗin ɗon konngudi ko kakkadito e taarih. taw ni on ɓiliɗo hakkude ma e bande kañum so gasni a wonta ɗum yiidi saabu endam ala hakkude mon. bandiraɓe tedduɓe musidɓe tedduɓe, wondude neɗɗo politique kadi wona saabu somin nde cuddinmi foof o arat, wona nde innumi foof o arat, wona nde dañmi janaysi foof arat, nam ɗum ko e gueɗe jokkere enɗam e nder rendo jeeya, kono kanko o suɓora tan ko yo gollana rendo ngo, yo heydan rendo ngo e nder golle. mbawen ƴewde ɓen wonnoɓe ɗo so garte men beele wonko ɓe mbanno ɗo tottitenɓe ɗum ɗon, kono kadi ɓeɓe ganduɗa ɓe cuwana taw wonde ɗo mbawen ƴewde holkoɓe mbi maɓe mbaɗ ɗo. en jiini e nder ɗiɗo sumgoji huniɓe ha kuni ko ganduɗa ko wona maire rondi ɗumen, manam ko jeeyaka e mbawkaji jeenayyi tellinaɗi woni les 9 compétences transféré. nden noon nde ɗo windande ko ɗum windande gurdam poɗɗen feccude, poɗɗen rendude gam enen foof mbawen yurnitade koye men. yurnitade koye men e won nokkuji ɗe ɓiɗɗo e baaba poɗodirto lefol. nam ko hunde wawde wonde to banggue politique,
kono wawa wonde e fanno enen no pamirten politique yurnitade koye men ɗo fonnoɓe rendude ƴeewa hol ɓurɗo handude e wawde fewnude walla ɓurɗo wonde darde hande wawde fewnude saabu ko Allah rokki ɗum to banggue gueɗal kañum e hoore mum beela ina wawa hebde ngal ɗon gueɗal ɗum ɗo foof banda men ko miijoji ɗi poɗɗen feccude yurnitade ndenden ɗum e rendo men oto waɗoɓe politique leydi Sénégal mbaynade en caggal 23 lewru janvier janggo e jaam moni men foof birtide galle bannum turo guenol walla tawa wawa ɗum salminde 23 janvier 2022 ma yawtu nangue ngue heddo fuddi ɗo fuɗorannowɗo 23 lewru janvier ma ɓennu nangue ngue heddo mutirde ɗo mutirannoɗo 23 lewru janvier ma ɓennu balannoɗo noon heddo e walde noon ñallannoɗo noon heddo e ñallude noon 23 janvier ma ɓennu dawa hirto juulo balbel heddo e gonko mum gadantew 23 ma ɓennu ha natten yiide punde otoji toccinaɗi ko ɓooyani ɗum noon 27 yo yawtir en jaam kono yawta en tawa en ɗam men ene heddi gurdam men ene jokki jokkodiral men ene woodi eɗen pinda eɗen kalda eɗen jalda eɗen dawda eɗen jippido eɗen ballodira eɗen ñamlodira eɗen luɓodira eɗen gostodira hay sinno ko seeɗa ko ɗum ɗo woni ko yewtere boowal ganni yooɓino hande gam addude e saaha keblanogol suɓugoji ɗo e nder leydi Sénégal kono kadi eɗen jorti ko ɗum wawi wonde windande aduniyankore ɗum noon banda men ko ɗum ɗo kemnoɗen to banggue yewtere boowal ganni rendo pinal ndeenen addude ɗum gam wadde jooɓari rendo jone bone moɗo gaɗide joro woni jone bone moɗo gaɗide joro